Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu aleykum, moɗon bandiraɓe tedduɓe. Eyyi, ko musidɗo moon Alhaji Boubou Sangol arti ɗo ngam etade jokkitande en tarika mo puɗɗiɗen heccanki ete pewtunoɗo e duppal Sendebou. Nden noon mbiyen Hamme e Sey ko giƴiraɓe, ko yontidaɓe te hoddiɓe, tawde ko jowol heedi nammade bakkari fuɗnaga worgo. Kamɓe miñiraɓe ɗiɗo ɓe, ɓe goni ɓiɓɓe lamɓe, ɓe goni jambareɓe. Allah waɗi ɓe kadi sehilaɓe, kono koɓe cukalon. Nda ɓe ndendinama, ɓe gardinama dawol Sendebou. Te Allah waɗi ɓe ndendi lawol hen sago, ngol waɗama e juuɗe mabɓe. Ɓe kalfiniraka noon ngol ɗo lawol, so wona ko Fuutankoɓe mbiyata nduke, yo gonga majju ko. Ko beele kaya ene yejjite. Wargo Farba Hamme kay so ene haale, yo taw Farba Birane jooɗaki. Bocar Hamdiatou fayi jungo muɗum e walla bo Farba Hamme o wimo, ko cukluɗo ne yimɓe ne foti. Farba Hamme yeeƴi e Seek Capata o wimo, yimɓe 100 tan ma jon. So ɓe totti yen dimaari 100, ma en jaa Sendebou, piyen ɓe, duppen go, gadden debbo. Ɗon tan mawɓe ɓe ngoni e ndarondirde, jali. Kamɓe mawɓe ɓe gandi ko sukaɓe ɓe ganda. Ɓe majjani kamɓe ko woni Sendebou, e hoto Sendebou heedi. Nda cukalon kon noon, hay to Sendebou woni, e kon ganda. So kon ganduno, kon tawoyto Sendebou ko 12 000 ndimago, kon coftirtano ni. Wallahi so kon ganduno ko famɗi famɗi ko fof, balɗe nayyi joyyi, ma en mbaɗ ɗumen e lawol, kon coftirtano ni. Kamɓe mawɓe ɓe, ottali mabɓe, umali mabɓe, kadi dawol Sendebou dawede. Ɓe donka ni Sendebou feere, kono cukalon mbiye kañumen so tottama dimaɗi 100, enen jona ɗumen. Ma jana e Almami Sada. Ko 160 donki ko, kon ɗo cukalon mbiye kañumen so dañi 100 sagataɓe ɗumen ni, enen mbawi. Ko ɗum de hawni, bandiraɓe tedduɓe. Sidi Amel, kañum nana wi cel, ene deƴƴi, ene deeƴi. Sukaɓe ɓe noon, wona Sendebou tan woni koɓe ganda. Ko hay hunde taw woni koɓe ganda, ala fof koɓe gandi. Sabu ɓe meeɗani taw tawtorede wolde. Te ɓe ganda pelmami, pengal Almami Sada ngal tolnima e 12 000 ndimagu. Ɓe ganda ɗum. Kamɓe so wona tan ko ɓiɓɓe lamɓe. Moni e mabɓe fof ne jogui ndimagu, ene folda hen. Goɗɗum ɓe ganda. Bocar Hamdiatou noddi watulaɓe heddiɓe, e enen kam en kaalin ɗum, mbiɗen en mbiyata ɓe watulaɓe, mbiyaten ɓe ko wagginoɓe, mbiyaten ɓe ko koninkeɓe. Nden noon mbiyen Bocar Hamdiatou noddi wagginoɓe heddiɓe. Hono Sawa Kumboli e Demba Tall e Boubou Ousmane. Ɓe gummi, ɓe ndari, ɓe tindi e makko. Kamɓe nayo fof, ɓe keedi batungo e Abdou Bocar. Ɓe ngoni e ɓaaɓe ɓaccindirde. Ɓe mbi, Seek, Hamme, kaale, kaale, ko oɗon ketta cuɓaɗe ɓe jiɗon yaadude. Seek wi ko 100 tan min cohli. Ɓe ngoni e sukaade, suɓaade cukalon fedde maɓɓe. Fedde maɓɓe meɓe ɓe cuɓi. Ɓe toɗɗi cukalon mehon ɓolon no maɓɓe ni. Sukaaɓe fedde maɓɓe meɓe, goɗɗo jillani hen. Nda hay goto e maɓɓe meɗen tawtorede wolde. Ko gonga. Mone maɓɓe fof ene wawi puccu, ɗum sikka ala e majjum. Ko gonga, mone maɓɓe fof ene wawi fetel, kono noon fetel waño, walla fetel fijirde. Jiidani e fetel ñande wolde tawi. E teemedere nde ɓe toɗɗii nde kala, jaggal e nder konu he, miñum ene heen. Te toɗɗaade fof, hollirde heen mbelema muɗum e weltaare muɗum. Wona e jeesude. Ko majjere noon humi mbewa e laaci. Hay kamɓe watulaaɓe ɓe, walla mbiyen hay kamɓe wagginooɓe ɓe, miñiraaɓe maɓɓe toɗɗaama heen. Ko kon cukalel dey, mbi ene njaha Sendebu, njana e muɗum, nduppa ɗum, ngaddana Abdoul Bocar Kane debbo. Nden ɓe ngannda wolde so wonaa e daarol cuɓiima teemedere e nder mumen. Ɓe mbi, jooni kay min njahat Sendebu tan. Darnde alaa, min njahat jooni Sendebu, min nduppa ngo. Min ngaddana Abdoul Bocar Kane debbo mo yiɗi o. Sidi Hamme, Sidi Amel kam, gila miñum toɗɗa ardina, ko mumɗuɗo, nana deƴƴe ne wi cel. Sabu kanko wonaa kaaɗo haala adunoomo, wonaa kaaɗo haala nawnoomo daabi alaa. Te kaaɗo haala ene najni mo haala ko foti. Teemedere toɗɗaama timmi. Borlaaɓe ɓe, walla mbiyen wagginooɓe ɓe, njeeƴi e Farba Biraan, walla mbiyen Farba Jiwol. Ɓe mbii mo, Farba Jiwol, a nanii ko sukaaɓe ɓe toɗɗii ko, a yii ɗum? Farba Jiwol jaabii ɓe, wii, mi diwii nande kay so fawde heen gitam. Ɓe mbii mo, jooni noon kaalɗaa heen? Holi yiyannde ma heen? Farba Jiwol wii, a, yo ɓe njah. Hay huunde ɓe ɓuraani idiiɓe maayde ɓe. Idiiɓe maayde ɓe, hay ndiga ɓe ɓuraani ɗumen, yo ɓe njah. Enen fof no potirɗen. Eɗen nganndi koye maayɓe haa gasi. Abdoul Bocar Kane ne kay majjaani koye maayɓe. Ɓe kay ndawata dawol ngarta ko wuurɓe. Ko ɗom ka ni idotoo warde ɓe. Min de mi wiyata e te ɓe jogoraani wiide miñam yahata. Yo yah. Farba Mbaal Juulde naamnda kañum ne wi, min muusimi tan ko pucci moƴƴi nana mbonoya. Muusimi tan ko fitilaaji moƴƴi nana mbeddoye juuɗe añɓe. Kono kay wonaa min wiyata miñam yahata. Yo yah. Yo yah. So alaa ko heddii, so wonaa mayoyde e wolde, yo yah mayoya toon. Yo yah. Kamɓe mawɓe fof, ɓe potirnooɓe naamnda. Kamɓe kala, ɓe kolliti sukaaɓe ɓe kay sikka alaa e majjum ko halko yiiɓe. Kono noon alaa e maɓɓe fof caliiɗo, miñum yaha. Hay sinno ni ene yenana, ene anndi majjaani, ko jogori tawoyde toon. Sidi Amel naamnda, ɓe mbii mo, Sidi, ko kaalɗaa heen? Sidi Amel jaabi, wii ɓe, min de mi anndaa goɗɗo. Ete mi furetaake ko kaalanmi ko. Hay gooto furetaako mi heen. Min ko mi jaadoowo e maɓɓe. Hay gooto kay majjaani wonde Seek waawaa wirnaade Sidi ko foti no waktu, tawa Sidi ummaaki ƴeewoyde ko jaggi Seek. Ɗum ko alaa majjuɗo ɗum, alaa kumpaaɗo ɗum. Tawde noon Sidi ko jaadoowo e sukaaɓe ɓe. Eyi, Farba Jiwol kañum ne hoolaaki woppitde Sidi e miñiraagel muɗum hono Farba Hamme e nder wolde. Hay so mo anndi ni, alaa e maɓɓe kamɓe sukaaɓe ɓe fof jogorɗo artude, kamɓe fof ɓe halko yiiɓe. O hoolaaki ɗaldude Sidi e miñiraagel makko. O wi, min ne kay mi felliti yaade, mi felliti yaade e sukaaɓe ɓe. Farba Mbaal wi noon. Demba Taal wi, min ne kay mi felliti yaade, mi felliti yaade e sukaaɓe ɓe. Farba Ceŋel wi noon. Kamɓe mawɓe ɓe kala no potirno, ɓe mbi ɓe pelliti yaade e sukaaɓe ɓe. Nden ko mi jahoowo, ko mi jahoowo, ko mi jahoowo heewi. Farba Joor ummi dari wi, enen fof ken yahooɓe. Penngal ngal fof koko yahata, hay gooto heddotaako. Nde Farba Jowol lelni ngol ɗo konngol, e ɗoon tan batu ngu kala ɓamdi wi, eey, Kan yahooɓe enen fof. Abdoul Bocar Kan ɗo jooɗinoo hakkunde Siidi Aamel e Farba Jowol, ummii darii. Ndeysaan, hay kanko Abdoul Bocar Kan, ma mbiya o yejjiti ni holko wonnoo bujiba batu ngu, holko batu ngu noddiranoo, o yejjiti ɗum. Gooto e wagginooɓe makko ɓe waɗi ko bagginoowo moƴƴo heewi waɗande garmi muɗum ko no wiiretee ni, so falanaade ɗum gacce. Gacce noon, sikke alaa falaama ɗo, kono ko faggaa ko, yo taw wonaa gacce ɓurɗo, gacce ɗe ɓurɗo ɗum. So ene woodi kay ko nafata ɓuri ko manata. Tawde ko bone faggaaɗo, gacce ɗe dogaaɗo. Abdoul Bocar Kan wi ɗum. Tawde on pelliti yaade, ñalle e heblaade hannde. So yiyaa subaka janngo, o poti toon ɗo, onon kala ndawon. Wortolaaɓe ɓe, kono enen mbiyeten ko wagginooɓe ɓe, ɓeydi heen ñalawma. Ɓe mbii tawde nguuɗo batu heewɓe tinaani ɗum. Yo ɗacce haa ɓaawo janngo yehe, tawa kala mo tawtoranoo ko batu ngu, nulanaama, humpitaama, haalanaama. Nde batu ngu fusi, tawi ɓoosare fof no fotirnoo, tindi dawol Sendibu fellitaama, ummanaama. Ndeen weeti, ɗoon e jamma, tawi kamɓe kala no potirnoo, ɓe kawritiiɗo Daabiya ɗo, laamorgo Ngenndi Boosoya. Ɓe mbaali lenngude haa wendooka, kamɓe kala ɓe ndawi. Eey, banndiraaɓe heɗiyankooɓe tedduɓe, ciften mbiyen Siidi Aamel e wiyno kañum so suka fii ɗum hello hakkille tan, addete ware maayde nde haaɗa e muɗum. So Boosoya ene anndunoo, ko ɗum ɓuri e mum. Sabu to ɓe payi to ko 12 ujunere puccu ɓe tawiri toon, ndaa hay gooto maɓɓe heblaaki. Siidi kam tinaani, teyaani kono faggiima hare. Nde hare noon, so tawi tan ko goonga, so tawi tan ko goonga ko ɓe jaambareeɓe, ko e nde ɗo hare ɗum ɗoon laaɓata. Balɗe nayi kuurɗe, jamma e ñalawma, e dow pucci. Ko seeɗa ɓe ndartotoo, ɓe njarna walla ɓe ƴakkina pucci maɓɓe. Ko heddii ko fof ko yaadu tan. Ñande joyɓere nde, tawi ɓe naati Ɓunndu, ɓe ɓattiima Sendibu. Farba Jowol hii pengal ngal o darii, walla ɓe ndarii, o yii ɓe. E oɗo ɓen ɗo mo ngonɗen, so mbuuɗu naange ngu suusii fuɗde, e men meeɗɗo haarde hare fof haarat hare, e men mo meeɗaani haarde hare fof haarat hare. Ko kanko Farba Jowol jogii feere hare. Tawde kay ko penngal ngal Boosoya renndi ngal dawri hare, ko feere makko tan rewetee. Ɓunndu noon e laamu Almaami Saada, njuɓɓudi muɗum alaa ko nanndi feewde. Hattan Almaami Saada tolniima e 12 ujunere ndimaangu. Heen 8000 caraa ko e gure mawɗe taariiɗe Sendebu ɗe. Ɗe 4000 ndeeni Sendebu, ndeeni ɗum Sendebu. Nde tawnoo ko Sendebu en kaaldirde ɗum naane ni woni laamorgo ngenndi Ɓunndu. Farba Jowol wii ɓe, ko nii laamu Almaami Saada sifori, omo huufi 4000 ndimaangu, 8000 ndimaangu ene taarii mo. Gure jeetati taarii Sendebu ɗe, wuro heen fof ene moofti 1000 ndimaangu. O wii ɓe, so on paami, ndeen noon wuro fof mbaawaten neldude toon tan ko 433 ndimaangu, paddoyo 1000 ndimaangu. Sabu kila nde fiyande otti e nder Sendebu, kamɓe fof ko ɓe nootittooɓe. Ɗum noon ko 433 njahata paloyo 1000 ɗi kala, kaɗa ɗumen nootitaade e hare he. So ɗum alaa, hay so debbo yaltiine, wonaa jahoowo, yahata. E ndeen ɓe pecci jaambareeɓe ɓe, e pecce jeetati poɗɗe gip, feccere heen fof ene waɗi 433 ndimaangu. Ɓeen moni mum fof joofnaama wuro fayi toon. Sete fof noon waddaama e jaambareeɓe weemtanɓe hare, anndanɓe ɗum ngam ngardoo ɗum ɗow ɗum. Heddiima banndiraaɓe tedduɓe Farba Jowol e Sidi Amel e Farba Mbaal. Sidi Amel wayri haaldude e Farba Biraan ko gila nde ɓe wallagi, ko gila nde abbi korɗo muɗum ene wiritnoo ndeen ni. Gila nde abbi ɗum Jowol. Farba Biraan e yilti puccu muɗum hucciti e Sidi Amel, o wi mo, Sidi. Sidi wi mo, Farba Biraan. Farba Biraan walla mbiyen Farba Jowol wi mo, hannde mbiɗo sikki tan gooto e men fof ma haar hare. Sidi Amel dimbi hoore wi mo, a gooŋɗii Farba. Farba Biraan hucciti e Farba Mbaal, wi ɗum noon, ɓe mbi mo ene woodi. Farba Jowol wi ɓe, jooni heddii ko dammuɗe tati. Damal heen fof noon, ko gooto e meɗen tan waawi naatde toon reena ɗum. Ko gooto e meɗen tan reenata ɗum. Tawa so metti haa metti kam, ɗamaawu ene heddoo. O wi ɓe, ɗeen dame tati ko goo. Debbo mo ngaranɗen o woni ko nder galle. Ko gooto e meɗen tan naatata toon yaltina mo. Ɗiɗi, so debbo heɓaama, ko gooto e meɗen tan waawi ambude ɗum, ɗamine omo hisa. Damal tataɓal ngal ko ngaydo. Maanaa deenoowo gonɗo nder galle o, hade ko woni nder wuro ko juukde mo toon. Ɗee dame tati, ko kamɓe tato tan mbaawi reende ɗumen. Nde tawnoo damal heen fof yerondiri koye konu ɓunndu ngu no fotirnoo so renti. Jogorɗo naatde addoya debbo o, tawoyte nder galle to ko 1000 ndimaangu. Ete o waawaa naatde o fellaani. Ndaa so felli, ko seende mo fof noortitto ɗo fotirnoo. So fetel dilli, seende mo fof noortitto. Kala ndimaangu woni e nder leydi he, so waɗɗaama e so waɗɗaaka fof foti e muɗum, diiranto toon. Farba Biraan wi yo Sidi Amel labo. Sidi Amel wi mo, a ɓuram suusde jeynge walla a ɓuram suusde maayde ne? Min aɗa labna mi, min Sidi Amel aɗa labna mi. Ane labo. Farba Biraan yeeƴi e Farba Mbaal. Wi mo noon. O wi Farba Mbaal, ɗum ɗoon aan Farba labo. Farba Mbaal wi mo, aan ngal kam so a wiyaama nii tan mbiyaa aɗa labna yimɓe. Cikkataa ko aan ɓuri yimɓe ɓe suusde reedu, walla ko aan ɓuri ɗumen suusde jeyngol. Ane labo. Farba Biraan wi ɓe hatte. Ɗum noon taw ɗon labaaki. Naatgol nder galle ngol ɓuri ɓadaade. Ko ngoon hello jeyngol ɓuri ɓattaade. Nden noon mi labiima ngoon ɗoon hello jeyngol ɓuri ɓattaade. Farba Jowol fecci hoore muɗum naatde nder galle. Suura toon jiba e nder 1000 loowa timpo en yaltina ɗum. Kanko Farba Jowol o wi, mi anndaa goɗɗum de, kono debbo kam yaltat. Sabu miin ko mi naatoowo, e te so mi naati ko mi jaltoowo, e te mi yaltataa, debbo yaltaani. Farba Mbaal wi, so tawi a naati haa heɓi debbo, no totte kam. Wallahi so naati junngam ngo, mi wondi mi waati jeyngol taƴondirta haa Fuuta, Kono debbo kam mi nanna ɗum daabiya. Farba Mbaal, banndiraaɓe tedduɓe, enen wondi e ndimaangu mbongu, ko ngu heewdi doole, alaa e penngal Abdul Bokare. Ko ngu muñngu heege ɗomka, ko ngu cuusngu wolde, ko ngu cuusngu kadi yolde. Sidi Ahmed wi ɓe, Farba Jowol, ngoƴa ma yo won e ko tawoyta nder galle ko. Ko woni nder wuro e ko dilli hannde e mbeddaaji seende mum fof, kala ko dilli heen, miɗo Allah e balɗe muɗum. Aan kay, waje 1000 loowa timpo en tawoyta nder ɓe. Aan Farba Mbaal ne, sa tottama debbo o, mami won galle, mi taara ma ɗo noon haa Fuuta, kala ko dilli, kala ko otti, mi idoro Allah e balɗe muɗum. Banndiraaɓe tedduɓe, feccere foti tawde ko moni e maɓɓe fof labani hoore muɗum. Kamɓe jagge tati ɗe, ɓe pecci dimaaɗi seeɗa kunal keddinooɗi. Farba Jowol wi yimɓe muɗum, "Aha, ko nder galle paaɗen koy. Ko 1000 tawoyten toon, ko debbo ƴeftoyten toon, ete on debbo ko gooto bajjo, o wiyetee ko Jiba Saada. Ko kanko tan ngaranɗen. Kala e mooɗon nattude hattande, yo daro. Hay gooto woto haalde am. To nder galle to, haala alaa toon." Nde no wini kanko Farba Jowol, o riiwi falo bonna. O naati nder galle Almaami Saada, wiide mo toon coro fof e weddaade mo fiyande toyi woni gootum. 1000 ndimaangu, ɗi pennaani hay gooto. Nde falo bonna yuwi hoore, tawi ko 1000 ɗi fof loowi. Conndi duki, banndiraaɓe tedduɓe. Toyi, toyi, toyi. Ɓundunkooɓe nanngodiri e Fuutankooɓe. Conndi duki, sagataaɓe njani. Ƴiiƴam waɗi no waraango. Hay so a tukkiima e nokku neɗɗo a luuki, nanata. Farba Jowol ene liɓa ɓundunkooɓe, ene tiindi demal suudu. Ko Jiba tan o ƴeewata. So wonaano alay sago, hay gooto warata. Kono mo wii ene saaynoo mo cerɗi 1000 ndeeni, ko kam yiili warde ma wareede. Ɓe ngoni heen. Ɓe ngoni heen. Haa nde ɓe njiitonoo debbo. O sajjiti toon Jiba Saada o rangani damal, tawi ɓundunkooɓe ngasaani. Jiba ene haaƴi o, ene wiya yahata. Omo seŋi e junngo Jiba Saada, omo daasa. Ngoya omo fellira haa o yalti galle, o totti mo Farba Mbaal. Ndeen o falti mo e falo bonna, o totti mo Farba Mbaal. Ɓundunkooɓe ngoni e joofaade mboongu Farba Mbaal ngu, ene mbiya, o waɗɗinaama e dow ngu e mboongu, o mafñinaama e dow ngu e mboongu. Conndi kay, banndiraaɓe tedduɓe, meeɗaani deƴƴude, ko ɓe naati Sendebu ko. Gila nde Farba Biraan naati galle Almaami Saada, haa ɗo wonaa ɗo, ko tuy, tuy, tuy tan, en jokkondiri deƴƴaani. Tawde nde fiyande adande otti, 3000 pucci gonnooɗi e nder wuro ɗi kala, ndiiran galle Almaami Saada. Ko nden ɗi ngari, ɗi tawi ko Sidi Ahmed wondi mo e ndari ene padi ɓe. Farba Mbaal haaju muɗum ko mafñinde debbo. Kono nde dimaaɗi nootiti e fiyande adande nde tan, kanko hoore makko o haɓaama ngam softinde ɓanndu makko, ko adii nde Farba Biraan addanta mo debbo. Sidi Ahmed noon, ko wiinoo hay gooto taccata galle, ko noon tigi woori. Ko wiinoo hay gooto taccata galle, demal galle ko, ko noon tigi woori. Hay puccu ngootu fusaani naatoyi nder galle to. Oolel fiyande Sendebu alaa ɗo heddi e nder ɓunndu. Ɗo puccu wonnoo fof waɗɗaama, dognoowo muɗum watti ñawndole muɗum e njogitaaji muɗum ngam nootoyaade Sendebu. Kala wuro mawngo taariingo Sendebu, 1000 puccu yaltii toon, kono kala ɗo 1000 puccu yaltunoo, tawata ko 433 goɗɗi e nder ene paddi ɗumen. Ko ni haa debbo heɓi juuɗe Biraan. Juuɗe tetti mo juulde Haawa Demba Aali, juulde mafñini debbo. Alaa jinngo o naati laamorgo ngo. Nden Farba Mbaal juulde mafñini mo. Ene joginoo wudere sañaande, seeki ɗum e hakkunde teri. O wambi Jiba Saada no bambuɗo tigguyel ni. O harti mboongu, ɓundunkooɓe ngabbi e makko. Farba Jooli Sidi Amel mbaɗi kala saltaari mo. Kala ko keɓtinaani cammina, kala ko keɓtinaani cammina, kala ko keɓtinaani cammina. Ɓundunkooɓe ne, so keɓtiima mbongu, timpo ɗum kure. Kono hay dara ɗe kaalata, hay huunde alaa ko ɗe kaalata. Wonaa jiba, wonaa joom, wonaa mbongu, alaa noon ko haali joom mbongu. Hawre kadi e Siidi Bi Amel e Biraan ngasni lelnude ɓe nanngondirnooɓe. Peewa e mbongu kadi. Cammina liiltinooɓe laawol Farba mbaalngol ɓe. Ɓe karto. Berdel, berdel, berdel. Ñalawma seende bu, walla ni mbiyen tan ñalawma ɓunndu, sabu ñande muɗum alaa ɗo kapsun fettaani e nder ɓunndu no fotirnoo. Leydi ndi fof wonti ko hello jeyngol wooto. Gaay. Siidi Amel e Farba Biraan nana ndeeni Farba Mbaala Jiba Saada. To e nder ɓunndu bu Biraan, e nder kala saare mawnde, 433 nana nguddi 1000, ene mbi njaltata. Wolde seende bu wuli. Wolde seende bu satti. Wolde seende bu muusi. Gila ɓunndu haa nder Fuuta, conndi deƴƴaani. Hello jeyngol tanjiraani hay laawol tan, laawol gootol bajjol. So Allah, hare haaraama e seende bu. Moni fof haɓaama ko waawaa e hare. Moni fof haɓaama ko meeɗaani haɓeede. Kono ɗum ɗo noon, so won ɓe betti, wonaa mbiruuji mawɗi ɗi kam. Alaa ɓeen ɗum bettaani ɗumen. Sabu ɓeen noon kam ene ngannduno ko woni seende bu. Yurmini e nde ɗo hare kay, ko kon cukalon kono meeɗaani tawtoreede wolde. Balɗe tati jamma e ñalawma, conndi ene duka deƴƴaani. Hello jeyngol ene jokkondiri tanjiraani. Pucci ñaamaani njaraani. Ko yimɓe ene cowto tan, pucci ene piya tugi peri. Ene boni, banndiraaɓe tedduɓe, haa welaani sifaade. Ene boni haa welaani siftude. Ñande seende bu, Fuuta tampi. Ñande seende bu, ɓunndu lorli, banndiraaɓe tedduɓe. Ko takkusaan les. Caggal balɗe nayi kuurɗe, ko ɓe cayni Jiba Saada, Farba Mbaal naati Daabiya. Balɗe nayi omo haɓtoo hello jeyngol. Farba Mbaal naati galle, haɓɓiti mbootu mum, juuɗe njaɓɓi Jiba Saada, o waɗi haa nder suudu. Farba Mbaal salmondiri Abdul Bokar Kan en, omo arde yimɓe seeɗa. Abdul Bokar noon yiino e mbay loƴaade ni. Faami kam, hay so debbo arii ne, hay so debbo naati galle ne, worɓe heewɓe kam keddiima. O woni e naamndaade, o wi, "Holto kaari en ngoni? Kaari ne, kaari ne, kaari ne?" Farba Mbaal jaabi mo, wi, "Min nganndumi to woni tan ko Jiba Saada, Jiba noon nan nder suudu. Ko oon tan kurinoomi, so naati junngam ngo, hay gooto waawaa haɗde ɗum naatde ɗo e Daabiya. Heddiiɓe no hoto naamnde kam, sabu mi anndaa." Nde Siidi Amel Farba Jowol ndeeni Farba Mbaal haa naanni ɗum e nder ngenaar, ɓe ndutti wallude jaambareeɓe Fuuta ɓe gila ngasaani. Ɓe ngoni koye awde sukaaɓe ɓe, sukaaɓe heɗɗinooɓe ɓe. Yaanooɓe seende bu, banndiraaɓe tedduɓe, ngasdidaani. Heewɓe keddiima. Te ko arti ko ne, ardaani laawol gootol. Ko sahaa e sahaa fof tan wooda sefre arnde, sahaa e sahaa fof wooda sefre teɓɓitiinde. Balɗe tati kiɓɓe, sahaa fof wooda ko ari. Hay ko arti ko ne, ko heewi heen koko barmi. Wolde fof nde Boosoya haɓanoo e naange Abdul Bokar Kan, wolde seende nde ɓuri heen muusde e Fuuta. Ko kayri ɓuri bonde e Fuuta. Hay seeɗa gartunoo ɗo, sahaa sahaa fof wulaango arat, hono wonde kaari maayi. Fuuta meeɗaani maayreede ko foti ni e jaambareeɓe. Hono nde ɗo e bonde, alaa e golwole ɗe Boosoya haɓaa e naange Abdul Bokar Kan ɗe. E nde wolde, hay gooto artidaani e banndum. Ɓe ngartiri ko taƴon taƴon. Te hay gooto wiyata ko ɗo walla ko ɗo woni. Sabu no ɓe peccorino nden ɓe naati ɓunndu. Won ɓurnooɓe woɗɗoyde, won ɓurɓe juukaade. Ko wonnoo fof kam maayɓe keewi. Kono debbo kam ari. Te ko ɗum ɗoon woni ko saabinoo nde ɗoon hare. Ko ɗum ɗoon nawnooɓe nde ɗo hare. Nde ɓe ngartidi, hay gooto, banndiraaɓe tedduɓe, wallaani banndum woyde e nder Boosoya no fotirnoo. Debbo ari, kono maayɓe keewi. Ɓe ko ɓunndu keddi. Ɓe mbaddi heen haa naati Fuuta, maayi. Ɓe kadi kañumen ngarti haa e nder galleeji mumen, kooti e joomumen. Sagataaɓe Fuuta ko suusɓe, sagataaɓe Fuuta ko jaambareeɓe. Ɓe njaatiranta bone caggal. Kono bone Seynabou bonni Fuuta. Dawɗo wolde noon ko wiyetee ko wayi tan kono mbirni, ene liɓe, ene liɓe. Ɗo noon, Boosoya liɓaaka haade debbo ari. Kitte ko ɗum ɗoon woni ko nawnooɓe. Kono nde hare, nde hablanaaka ko bonde. Nde hare arnde ɗo fotaano ko bonde. Nde hare nde haanaano ko bonde. Nde addi e Boosoya baasal. Sagataaɓe, pucci, fitilaaji. Ete fawti heen kadi haade ko debbo caaynaaɗo, suwaa taw fanɗude haade humaaka taw. Jooɗi haa waɗi balɗe. Tawi ɓe nganndi artuɓe, ɓe nganndi heddiiɓe. Abdoul Bocar Kane waɗi sete, naati e leydi he ngam duwanoyaade Sannkoraaɓe ɓe. Nde hare yejjitaaki. Kono ko wonnoo sabaabu hare nde kam, hay so yejjitaaka ni, Sidi Amel kam kañum haari hare hankadi. Hay maayɓe heddiiɓe toon ɓe. Ko Sidi Amel e Birane e Farba Mbaal ɓuri haɓeede. Tawde ko kamɓe naanni debbo haa e nder wuro, haade ko kamɓe naanni debbo haa e nder suudu. Hello jeyngol gila galle Almaami Saada haa e nder Fuuta. Ɓe ndutti kadi faaboyaade banndiraaɓe maɓɓe gila ngasaani. Ko kamɓe ndeeni Boongu haa Jiba waawi naatde e nder taabiya. Ko kamɓe ndeeni Boongu haa Jiba waawi naatde e nder suudu. Ko kamɓe kadi ndutti ngawoyi sagataaɓe Fuuta gila ngasaani. Miñiraaɓe maɓɓe noon njii e aduna ko meeɗaani yiide, ko meeɗaani sikkude. Ɓe njaɓi wonde humi mbeewa e laaci ko majjere tigi. Sabu so wonaano majjere, ɓe mbiyataano kamɓe so ɓe tottaama 100 tan, ma ɓe njaa ɓe nduppa Seynabou, ɓe ngadda Jiba Saada. E nde wolde, ɓe ngonti ko ayneteeɓe, ɓe ngonti ko reeneteeɓe. Allah e wonde joom suturaaji keewɗi noon, kamɓe miñiraaɓe ɓe fof ne potirnoo ɓe ngarti. Miñum Farba Joolo kam faami mo giwlaninoo wiya ne firmi hello haqqille o, wonaa piyeteeɗo hello haqqille. E te o faamini kadi, wonaa Farba Jool mawni ko tan woni jaambaaro e les asamaan he. Sidi Amil hankadi, banndiraaɓe tedduɓe, weli waajaade, weli yewtidde. Ɓe ndutti e jokkere enɗam. Abdoul Bocar Kane wi, Sidi, aɗa anndi kay so a haali e batu, gooto e ɓee ɗo jaabiima ma, ko majjere waɗi noon. Saka noon kadi wiide ene fima hello hakkille. Sidi Amel jaabi mo wi, alaa, wonduno tan ko annda, ko cukaagu tan. Min kay gannduɗo mi wiyata ene femi hello hakkille. Ko majjere tan wonduno, alaa baasi. Miñiraaɓe ɓe nganndi tigi ko goonga, ko barooɗe mawnini ɗumen, ko barooɗe nehi ɗumen. Eyi, banndiraaɓe tedduɓe, jokkiten taarika duppal Seynabou e dow weluya e ballal Allahu Taala, joom baɗe baaɗo, joom yurmeende heeriinde o. Mbiyen nden duuɓuuji mbaɗaama ngasi, sunaare eggi, fijirde e jaleeɗe ene ngartira seeɗa seeɗa. Jiba Saada wi ene wartoro heege, o geddi ñaamde, o waɗi grève de la faim. Watti ko gawri ndiyamiri ruuftate, waɗe limbaan, ɓumne haa ɓuuɓa o falke. Waɗi mo geddude noon, ko anndude mo ko Fuuta bonira ko fof, ko Ɓunndu bonira ko ɓuri ɗum fof. Nde tawnoo ko ɓuri muusde e wolde he ko, ko kanko woni seede muɗum. Omo anndi Fuuta woyi, kono Ɓunndu ne woyat. Ngam haɓe njalti Ɓunndu, omo soynoo jeynge. Kala ɗo kuɗol walla leggal waranoo joorngal wona keccal muɗum wonnoo, huɓɓi. Ko boni Ɓunndu ko kay, feccere muɗum bonaani Fuuta. Ete ko maayi toon ko, hay tataɓal muɗum maayaani Fuuta. Kanko Jiba Saada mo anndi ɗum. Nde tawnoo nde conndi ndi dukata nde o dambaaki. Tawi ko omo wamba e dow mbongu. O majjaani ko baaba makko bonira ko e nder nden ɗo wolde, no wayi heewde, no wayi fakkitde, no wayi ɓurtude. Debbo Sayna, banndiraaɓe tedduɓe, addaama e nder ɗe caɗeele. ɗe njiiɗen. Kono noon e aadaaji Fuutankooɓe, so debbo saaynaama, addaama, ko ñaagunde reftinte heen. So hokkaama hume, dewgal laato. Abdul Bokar Kan addanaama Jiba Saada, mo yaano ƴamoyde jaŋde laawo. Jooni kay heddi ko fantina. O reftina e caaynungu he ñaagunde haa o heɓa. Ni je Abdul Bokar Kan nulani laamɓe ɓe yontidanooɓe fof. Kamɓe kala no ɓe potirnoo, ɓe ngari, jolfuɓe, seereraaɓe, sarakulleeɓe e fulɓe, hay gooto mo heddotoo. Kamɓe fof ɓe nootiti e noddaango Abdul Bokar Kan he. Ɓe potiri daabi, ɗo daabi ɗo, ɓe mbisma, ɓe moƴƴa. Abdul Bokar Kan holli ɓe yiɗi ko nulde ɓe to Almaami Saada, mbele ɓe ɗaɓɓoya toon jam caggal oɗo bone mo waɗi. O ñaagii ɓe nde ɓe njahata Sendebu, ɓe njettinana mo tuuyo makko tiindaade e Almaami Saada. Ɓe kollita on nimsa makko no fotiri e nde ɗo wolde, e nde ɗo hare. So ɗum ɓenni, ɓe ñaaganoo mo Jiba Saada mo saayni o. Abdul Bokar Kan wii ɓe, ko mbaɗmi ko, ko e aadaaji Fuuta jeyaa. Saaynaade debbo mo yiɗi, ɗum ko e aadaaji amen jeyaa. Debbo noon so saaynaama, reftinte heen ko ñaagunde. Njiɗmi kono potirɗon, onon ɓeeɗo laamɓe kala, ko enen ngoni yontidiiɓe. Ko enen ngoni hannde giƴiraaɓe. Haade woni ko enen Allah addin ɗeeɗo leyɗeele. Njiɗmi ko mbiyon Almaami Saada, mbiɗo laarda mo geɗe ɗiɗi. Goo, walla goo o, ko jam caggal bone. Ɗiɗi, ko mboɗo yiɗi o rokka mi jiba makko, o rokka mi Jiba Saada. Ko o wi fof noon mi jaɓi. Ene o wiiri fof ne kay mi jaɓi. Ko jam tan njiɗmi caggal oɗo bone. Laamɓe ɓe njaɓani Abdul Bokar Kan. Ɓe njaɓani mo ɓe njaha Sendebu ɗaɓɓoyde masala hakkunde makko e Almaami Saada. Ɓe njehi Ɓunndu to Almaami Saada. Ɓe teskiima kam gila ɓe naati Ɓunndu, kala ko ɓe njii ene waɗi batte hare nde, gure e gese Ɓunndu fof ko duppiiɗe. E ladde a yiyata heen ko hecciɗi. Hay huunde wuuraani so wonaa dute kaarɗe teewu jiibaaji yimɓe e pucci e nayi e beyi e baali e ko wonaa ɗum. Nden laamɓe njettiima Sendebu, ɓe bisma, ɓe moƴƴa. Almaami Saada faami, gila nde pucci maɓɓe ɗi njoofi, ɓe ngummi ko to Abdul Bokar Kan, ko on nuli ɓe. Kamɓe ne ɓe leltinaani ni, ɓe ɓuftinaani ni, ko ɗoon e ɗoon ɓe kolliri ko jeyi koyɗe maɓɓe ko. No jam ene dañoroo fof hakkunde Fuuta e Ɓunndu, ko ɗum tan ummini ɓe. No ene dañoroo fof ɗoon. So ene muusa, muusata ko e Abdul Bokar Kan. Almaami Saada yetti ɓe koyɗe maɓɓe jam yame ɗe. O wi ɓe, eey, Abdul yiɗi ko renndinde men mooɗon. O waɗi ko o waɗi ko haa o gayni, kono omo anndi kay haala ka gasanta o, haala ka ene, e ka woɗɗi gasde, ka gasaani. Omo anndi kay ko o waɗi ko, ko mi joftoto ɗum haa timma. O suɓto on, o nulo on e am. Laardon mi moƴƴere, mi sarano on, mi janndila on, mi kaɓen. Min e mooɗon noon en kaɓata. Kono noon no jam ene dañiroo fof, yo dañata. Ɓe mbii mo, yo haal no jam o dañorto. No waawi waade fof no yo haal. Almaami Saada jaabi wi, jam dañirta tan ko ni. Ko o bonni ko fof e Ɓunndu, o fewnirta ɗum haa laaɓa cer. Maayɓe ɓe, pucci maayɗi ɗi, gese e gure dupaaɗe ɗe, nayi ɗi, beyi ɗi, baali ɗi, kañum en fof, o yaltina idde mumen haa timma. Mbiyan mo ko ni tan jam dañorto. Ɓe naamndii mo holko wonata iddiye ɗum ɗon fof, ɗum o limti. Almaami Saada haali ko fotata totteede e jiyaaɓe, e kaŋŋe, e kaalis, e pucci, e nayi, e beyi, e baali, geɗal heen fof. O haali no foti Abdou Bocar Kane fotata addude so ene yiɗi jam. Eyi, ngudditen ɗo lombere, mbiyen ndeysaan ɗo ɗo jiyaaɓe noon, e ndaw tooñannge, ndaw ko huunde muusi, ndaw ko huunde haamni, ndaw ko huunde metti. E nder oɗo Fuuta innitortooɗo wonde hoɗorde Lislaam, nde Lislaam wuura e muɗum. Sabu sikka alaa e majjum, en majjaani wiyeteeɓe toon jiyaaɓe fof. Ngun ɗoon jiyaagu wonaa jiyaagu ngu Lislaam yamiri. Ko min tooñ ma tan, min ɓur ma doole, walla min waaw ma, mi wattu ma jiyaaɗo, walla mi naw ma, mi yeewi ma, mbattuɗaa jiyaaɗo. Alaa heen fof ko yaade Lislaam. Eyi, ndeen noon waɗɗiima fagginooɓe jiyaaɓe, joginooɓe jiyaaɓe, walla ɓe mbiyatnoo jiyaaɓe, ɓe njaggirnoo jiyaaɓe. Eyi, kañumen kam njaltii aduna. Yo Allah yurmo ɓe, yaafo ɓe, kamɓe e denndaangal maayɓe e juulɓe rennooɓe, Allah jokkatnooɓe enɗam. Ndeen noon waɗɗiima ɓe ɓe ɗacci caggal maɓɓe, ñaaganaaɗo ɓe yaafuya. Sabu tooñannge diwataa ɗo. Jaggiranooɓe jiyaaɓe ko fotɓe tigi ñaageede yaafuya. Ko huunde hulɓiniinde. Ko tooñannge bonnge, banndiraaɓe tedduɓe. Eyi, ɗum ɗo ko lombere wonnoo, ko parenthèse wonnoo. Njokken. Mbiyen ɗon no taƴi kanko Almaami Saada ko fotata yoɓeede iddiya. Kamɓe laamɓe ɓe, ɓe laarondiri. Allah e ko fappiti ko fakitde, Allah e muɗum ɓurtude. Sabu kamɓe e koye maɓɓe, alaa e maɓɓe fof baawɗo yaltinde ɗum. Nda Boosoya ɓuraani leyɗeele maɓɓe ɗe mawnude, ɓuraani ɗum ne kay alɗude. So ɓe mbaawaa ɗum ɗoon, ɓe njiyaani holno Abdul Bookar Kan e hoore muɗum waawirta yaltirde oɗon iddiya. O wii ɓe kanko Almaami Saada. Mbiyomo so jaɓii ɗum, jam dañaama. So waawaa ɗum noon, nganndinaa mo kam. Ko ɗum ɗo woodi, ko ɗum ɗo tan woni iddiya o. So waawaa ɗum, ko waɗi ko, mi ronkaani waɗde ko wayi noon, mi ronkaani waɗde ko ɓuri ɗum bonde. So heblaade mi duppa Boosoya. Ɗum sattaani. Nulaaɓe ɓe mbii, hatte. Min nanii haala ma. Wonaa so o waɗii ɗum kam, ma rokku mo jiba ma, ma rokku mo jiba Saada. Almaami Saada jaabii ɓe, wii, onon kay on laartirtaa kam huunde mi salo. So yoɓii iddiya o haa timmi, iddiya ko bonni ka ko, ɗum nganndinee mo, so waɗii ɗum jam dañaama. Te so jam dañaama, debbo ko debbo makko, jiba ko jiba makko. Ɓe mbii mo, a jaaraama. So min njehii, ma min kabru kaalɗaa ɗo ko fof, Abdul Bookar Kan. So jaɓii, o fewjano yaltinirde ɗum ɗo, addira ɗum. So tawii no waawaa ɗum, fodde ma aan kam a waɗi, min ɗalda on. Ɓe mbaynondiri, banndiraaɓe tedduɓe, laamɓe kooti Fuuta. Ɓe njaɓɓi balɗe nayi kuurɗe, ɓe njetti Daabiya. Ɓe kaalani Abdul Bookar Kan, jam ene dañoo, kono e dow oɗo sarɗi mo Almaami Saada lelni. Abdul Bookar Kan heɗii, ɓe limtani ɗum ko Almaami Saada fawi ɗum ko. O fawtaani heen daande so wonaa tan naamndaade ɓe. So tawii so waɗii ɗum, ma Almaami Saada rokku mo jiba muɗum. Ɓe mbii mo, so a waɗii ɗum, a humdante Jiba Saada. Sa waɗi ɗum, yenane kay Ɓunndu e Boosoya en mbelditi. Abdoul Bocar Kane wi mi, ko wi ko fof mi jaɓi. Mbiɗo waɗa ɗum. Laamɓe ɓe ndaarotiri, ɓe ƴeewondiri, ɓe nacci. Holno Abdoul Bocar Kane jogori yaltinirde ɗum? Holno waawiri jaɓirde ɗum ɗo? Ɗum alaa. Ɗum ɗo wayi tiiɗde ni, ɗum wayi no muusde ni, ɗum ɗo wayi fakkitde ni, ɗum wayi ɓurtude ni. Holno waawiri jaɓirde ɗum? Ɓe mbii mo, eeyi, ɗum noon, haada jaɓi. Ko hoynantenoo saami. Ndeen noon, waɗ, yo wor ko puɗɗiɗaa. Itta huunde e hoolaaɓe ma. Min nawana mo ɗum, kanko Almaami Saada. Abdoul Bocar Kane itti huunde jagge Boosoya. Ɓe nduttidi kamɓe e laamɓe ɓe. Ɓe peewi to Almaami Saada. Woodi ko ɓe nawiri noon e diya. Ko yani e jiyaaɓe, e kaŋŋe, pucci, e kaalis. Ɓe nawori heen ko yani, banndiraaɓe tedduɓe, ɓe tiindini ɗum e Almaami Saada. Nde ɓe naati Ɓunndu, Ɓunndunkooɓe cikkunoo ko yo taw wona looncude hare ɓe ngari, wota wona ɗum addi ɓe. Tawi no alaa ko heɓi ɗum e ndeysaan, so wonaa jiyaaɓe e pucci ɗi Abdoul Bocar Kane fuɗɗani Almaami Saada e iddiya he. Ɓe njetti, ɓe bisma, ɓe moƴƴa, teddule mbaɗa. Ɓe kolli Almaami Saada wonde Abdoul Bocar Kane jaɓi, min kala ko fawnoo ɗum. No jam ene dañiree fof, min kanko Abdoul Bocar Kane jaɓi. O fuɗɗiima ɗum ɗo noon, ko heddi ko nana e laawol ara. Ɓe pawti heen, ɓe mbii, emin njiɗnoo tawtoreede kumal Jiba Saada e Abdoul Bocar Kane, hay goro min ngaddori. Almaami Saada meeɗaani sikkude, meeɗaani jooɗaade haa sikki, haa miiji ma Abdoul Bocar Kane jaɓat ɗum ko wi ko. Eeyi, kanko ne o sikkata tan ko Boosoya. Alaa ɗo ittata ko fayi Abdoul Bocar Kane ko. O anndi noon no jam ene dañiree fof. Ko ɗum Abdoul Bocar Kane ne woni ko yiɗi. Yiɗi kañum ne ko jam, yiɗi kañum ne ko jam. Yiɗi ko beldital hakkunde Boosoya e Ɓunndu. Ete o faami kadi o heɓi haqiiqa.